Allo? Mi hewti jooni. Hakkunde Allah, la Guinée Conakry, cuia muito, cuia muito. Voilà, 70. Partagez ɗum seeɗa. Jonna yi'ande am e ko fewndi kon. Bismillah. Ye. Addani njankun an kun ka hoore taabal. Mi engata téléphone on ɗo. On tappotay koy. Politique Lagine ko golle dooño. Mo waɗi noon golle mum politique, mo yona hoolorde. Bandiraɓe, waɗi leydi ndi waɗi marsa. Ɓe ko dooñorɗe. A wacce mi darna o ɗo ley ganani. Voilà. O mi tañƴini. Jam e kisi e mon, mi salmini on, ɓiɓɓe Lagine, kala ka tolorɗon, Allah ɓeydu jam, ka ɓeynguureeji, ka ɓalli, e ka jawle. Haray hiɗen yi'ude pooɗondiral jamaaji ɗi, e lurral ngal, e kusondiral ngal, ko yowiti ka commentaire ji, e vidéo ji jaabodire, e débat ji hannde ka TikTok. Yettoore Allah, sukaaɓe Lagine ɓen fop no lansi e waɗugol débat politique. E woɓɓe maɓɓe non, ko débat conscientisugol jama on, fii no leydi ndi fof yaara yeeso. Woɓɓe kadi, débat ji mum nin ko débat communautaire, tawata no ƴetti politique on jilli ton, tentini haalooɓe sosoore e mandinkoore e haalooɓe fulfulde woɓɓe goo. Haray meɗen yiide on fof, meɗen heɗitaade on fof, meɗen janngude commentaire ji mon ni fof meɗen yiide. Meɗen yiide réaction ji kadi huwondirnooɓe Alpha Condé, wonanɓe mo maire, wonani mo ministre ɓe. Meɗen yiide réaction ji maɓɓe ɗi bandiraaɓe. Haray tun ko mari ko mi holla. Tentini onon ɓe sukaaɓe wiimi e wiima. Menen dey meɗen mari yiyannde, meɗen mari vision. Heɓɓitagol hoore men, darten, fii no duuɓi seeɗa no ara, ko honno waaweten heɓirde lobby moolanaaɗo, fii haa waawen fewjude e ndi o leydi, wone yimɓe tedduɓe, wone yimɓe hormanteeɓe, hara wonaa e yimɓe guseteeɓe. Kono noon ɗum ko bee golle, ko golle njane waɗetee. Huuwugol, waɗa entreprise ji ɗin, waɗa société ji ɗin, waɗa progrès on, fop wona occupiiɓe, wona janngooɓe, janngooɓe lekkol, janngooɓe diina, jannga mecce, wona yimɓe soobeeɓe, yimɓe tamondirɓe, mo bee jogoo activité ka jawdi naatata. On tuma noon, si en haaldi, en fotti, en waɗay fii politique, en ɗaɓɓay laamu, ma en huuway goɗɗum, haray no waawi marsude. Kono kala ko yiɗon, goɗɗo ƴetti programme mum fop, wureere mum fatay ko bee o wona politique. Si ɓeynguure makko ñaamay ko bee o waɗa politique. Wona wonɗo yirde ni Alhajji Docteur Makanera Kaake. Yewtereeji maɓɓe jeego no yaltinaa ɗo, ɗi fop ko seeduɗi. On taway kala suɓiiɗo ngol ɗo laawol, wii ko politique ko on wurnata ɓeynguure makko nden, haray o dañaa hooloreede, o dañaa huuwondireede bandiraaɓe. O dañaa naɓideede. Kala e mon gunndodiiɗo goɗɗo, ko yowitii e ɗaɓɓere laamu, tawata pellet, o alaa revenu hay huunde. Hay e huunde o alaa revenu. Haray billaahi o tigi yeeyii hoore makko. Kala projet ko mawɗo, kala ko darnuɗon o yeeyay. Hiɗon sutii, hino laaɓani on poy. Ko cippira ila 2009 haa ka fewndiɗen ɗo. Sabu transition, woɓɓe ƴetti ɗum fof yeeyi. Woɓɓe lanciti fof. Parce que ɓe alaa ambition ji goo, ɓe alaa projet ji goo. Si ɓe yahaali, a haɗa worgitike ɗo kadi, ene, si ɗum ɗo laawike, mi heɓaali ɗo, accu mi jokka ɗo fii yo mi heɓu nen. Voilà. A mari jooni société ma, a mari jooni entreprise ma, a mari jooni golle ma ɗe, moyen no woodi. Ko wonɗa waɗirde politique wonaa fii reedu, ko fii objectif, ko fii vision, ko fii yo leydi ndi change, ko fii yo jamaa o hetto, ko fii yo progrès heɓano fow, ko jam fii fow, kisiyee fii fow, hettaare fii fow. Déjà annda hetti. Hiɗa mari employé ko fanɗi o 100. 50 no wuuri e fee ma directement. 100 indirectement. A yaarataa politique fii yoloma yalama. Et voilà. E ko yehi ɗo, hannde yehi fow. Projet ko mahano duuɓi. On to fokkita. Si ɓee ɗo araali, haray on hannde yiltinori ɓaawo kadi, duuɓi, duuɓi, ko ɗum waɗi menen meɗen mari yi'annde. Yi'annde nden non, ko wonugol taw yimɓe soobee. Na jooɗagol ɗo e radioji, a politique, waɗa téléphone ji mum yawno wowla fii politique, politique. Ça, c'est négatif. Naɓirta e nulle part. Honɗum ko soobeyaaka? Finance ɓiɓɓe men, men ɓe jannga. Jannga. Haray waɗaali golle men tun master fenaande. E o ɗuma ɗo kan université fenaande. Yahuɗo lanni université o no faaminde wondema gayni ganndal. Tawa e waɗaali ka université tun ɗuma men o. Si ɓiɗɗo mum janngi haa o gayni université, poussé waɗa master. Hay si ko master ji ɗi Lagine ɗo, yo waɗu, o henndo diplôme makko master o. So o heɓi on poussé mo kadi, o waɗa doctorat makko on. Kono noon ɗum wata marsinde yimɓe marɓe vision, e an haa jooni a jombaali, ay miñan ma jombi, an a jombetaake, ay miñan ma jombaama, ay miñan ma heɓi ɓiɓɓe ɗiɗo, ay yimɓe ɓe waɗata sacrifice. Ɓen ɓe fokkita nulle part. Kala communauté, surtout enen Fulɓe Fuuta, feŋuɓe ngaandi mum. An jooɗo ɗon, ay gore maɗa jombi, ay mo udditi boutique Abidjan, ay o dari, ay o waɗi ɗum ɗo. An ɗa waawi heɓude ɗum fof ñande wootere. Si a janngi, ɗaɓɓi ganndal, jokki soobee. Kon ko o heɓi ɗon, e nder duuɓi 10 o yanngani en, an a yannganike ganndal duuɓi 15 en, an a waɗay ɗum fof ñande wootere. Sa ari e laamu, on hendike marché ji gono ton, a heɓay avantage ji ɗi o yanngani duuɓi 10. Haray min ko ɗum mi faalaa yon dartu bandira, onon sukaaɓe Fulɓe. Débat politique, haa ko ni duwa gerdeede, ko ni duwa yaareede. Min mi anndinay on tun e worgitoto woni. Mawɗo on duuɓi ɗin toowi. E ko cippiraa kon ɗo, e yo Allah dannden ɗum ɗo yoolaade. E no woodi noon siɓɓe men dariiɓe fiyo ɗum ɗo yoolo. Wonta haba'an mansura. Hay du ka o wuuri ɗo on yi'i. E nder nden mojobere ɗaɓɓaynde laamu ɗon, on yi'i ko faalaa ukkeede ton ko lancitee, muncitee. Wa aleykum salam. On yi'i ko ɓe faalaa ko. E ɗulle ka ngurndan makko ɗo. Hiɗon tanƴini si Allah ƴettitii mo fewndo ɗo. Hara enen mooɓondiral e waynondiren. Haray ko hombo kadi yiɗaaɗo nananteeɗo mooɓata jama on? Hombo? Goonga hanki goɗɗo goo no windi ɗo Hickson, mo windi windande moolanaande. Ko la'i fuu ɓe buy jooɗi e boykotugol mo holla o wakkilaaki yo artu. En fof en yi'i artugol ngol. Aliou Ba en no joga, ko ɗum nafi? En fof en yi'i ɗum ɗon. Haray tigi tigi, Allah do no suti fondooji men ɗi. Ono wonɓe waɗirde ɗum ɗo fii tun intérêt mum. Parce que ko intérêt maɓɓe jokki. Sinaa ɗum, ka mooɓaa ɗon, no duwa ñeeñineede haa ndaare si marsay. Si ronkii no marsude, darta programme on. Haray parti politique ji ɗin kadi, no ɗi sinciraa ka leydi men ɗo non, min haqqillan jaɓaa. Min ɗo yo mi mo mi sinca parti, mi wona président. Fanni miɗo wuuri ko mi on président parti on, haqqil jaɓaa ɗum. Ko honɗum duwa wonde fii ɗi parti ji? Ko duwa ko collaboration. Hein? Wona ni on tato, cadre ɓe, jannguɓe. Wona gerdano non ka fewndo Alaji Ba Mamadou, fii ka UFDG ɗo. Y avait Ba Wuri, y avait Ba Ousmane, y avait Sellu. Si tawno ɗon votano ɗon, vote hara ko Sellu o gagne, hara na yo Ba Mamadou toɗɗo mo tun wiya, "A min jokken oɗo." Hara no jama on votuno. hara ko vote joɗɗinnoo mo ɗon, haray no parti jokkayɗo mo fii démocratie, fii no Lagine moƴƴira, e fii kañum tigi à l'interne, haray no alaa, haray no alaa ɗi. Kono pellet wonaa vote waɗano. Ko toɗɗaaɓe. Awa haray ko ɗum partiji ɗin ɗo a ndaarde. Na e gooto tuymo ɗo sinca parti wona président fanni no wuuri. Haray ɗum ɗon labiraaka non. No ɗum a waɗeede ni coalition. Parti ɗa, parti ɗa, parti ɗa. No wonirno o anad maɓɓe ɗo. Tawa ko no yimɓe ɓe yarta. Anad on mooɓondira. Wiya jooni menen ɗo parti ɗo mi itti cadre. Jo ɓeyda itti. Jooni ɗum ɗo fof yo waɗu vote. Gooto suɓe ardo. Hara ko vote. Tawata ka o sende parti démocratie on no toon. Ko suɓeede on ardinta. Kono leydi ndin fof no jiɓe. Fof no jiɓe. Ko ɗum miɗo yiide ɗin debaaji fof menen meɗen heɗaade, kono miɗo yiide mo bee goonga mum kan, e faamu mum on, e ñaamu mum on. Yo Allah ɓurte wallude. Ko won tun onon jokkirɓe ɗa yolto yalta meɗe yiide. Waɗa fotooji yimɓe, baara. Min raɗoto on Lagine, onon na on Guinéen. Menen meɗen habbi on. Si tawi menen na men Guinéen, haray Guinéen jo alaa. Que ça soit clair. Si min, Mamad Baylo Diallo, si tawi min na mi Guinéen jo, haray Guinéen jo alaa. Haray ɗum yokka seede mon ɗum. Onon siɓɓe amen télé nda meɗe yiide goy. Min miɗo ƴewtaade on goy. Nde ɗa kadi haalaare mi nanay goy. Fof miɗo yiide. Commentaire ji mon ɗin fof meɗen suti. Meɗen anndi. Haray onon ɓe Sénégal, mi wanno vidéo hankin fii ko o waɗa yiya. Haray dey woɓɓe commandike, 15 yehi. Haray non onon message ji ɗin no ɗuuɗi, on jebbiloto taw. Jooni onon ɓe men naɓani ɗo ɓen, men faalete golliron. So on golliri, on yi'i, waɗa yiya, on yi'i, haray ko yon waɗu vidéo hun. Hay so on yiɗa yaltutugol, film on pootin kun. Yon a, menen dey men sooduno waɗa yiya. Men junji, men ñaami. Men waɗi ka buyon, men yari. Ka tigi tigi, ko non woniri. No wondi e faa'ida, no wondi e nafoore, no wondi e moƴƴere. Si onon ɗon on waɗi témoignage, haray men waawa naɓitande heddiiɓe ɓen. Haray ko ɗum men tori on onon telen ton. Ndobbo kon no wooɗa. Ittine waɗon commande ji mon ɗin. On sikkude mi aray mi woola ɗo yolma yalama mi acca lan ndobbo kon. Hey, partagez là. Allez. Voilà. 628 ndobbo kon, 628 01 35 04. 628 01 35 04. 628 01 35 04. Winndane lan ɗon. 12 kilo no woodi. 20 kilo no woodi, 5 kilo no woodi, e 18 kilo no woodi. Waɗe commande ji mon ɗin. Partagez ɗon numéro wa ngal, 628 01 35 04. 628 01 35 04. 628 01 35 04. Voilà, nodde ka WhatsApp. Waɗon commande ji ɗin. Onon waɗa yiya Sénégal, men naɓi ko men naɓata kon. Ko koy ɗo heddi ɗo, koy ɗo ko wonɓe Lagine ga, hendoto koy. Waɗuɓe commande ji mum. Haray ko ɗum sukaaɓe fulɓe. E mo bee yo jokku soobe. Onon engagiiɓe ka ganndal, yo Allah walli haa hewti niveau universitaire. Min torki on, min jeeji on, wata on hattu ɗon. Haray ndarte no ɓeydiron ganndal ngal. Ganndal ngal, ɓeyde ganndal ngal. Master on waɗe. Si ko Sénégal ɗo, waɗe master ji mon ɗi. Waɗe doctorat ji mon ɗi. Jannge, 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 jannge. Enen ɓe janngaali ɓen, wakkiloɗen reweteɗen fow, ɓiɓɓe men ɓen yo wonu jannguɓe. Ganndal, ganndal ngal, ganndal aduna ngal, e ganndal diina ngal, wakkilinen ɗum ɓiɓɓe men. E ɗaɓɓere jawdi ndi, jogagol lobiiji mawɗi, jogiiɗi jawdi. Hara wonaa korun am, beɗun am, ko kireygol reesooji mawɗi, ka jawdi naatata, ka kaalisi sintata. Tawata vraiment avantage ji jamaa on heɓay. Golɓe ɓen fof occupoo golle. Si jooɗaama, haldidaama fii goɗɗum, fii ɗaɓɓere laamu nafa jamaa mum on, déjà onon ɗon mari organisation. Ɗon anndi honno piiji ɗi yaarata. Hiɗon hettani hoore mon, ɗon heɓande hoore mon, hiɗon wuurani hoore mon. On alaa ɗaɓɓirde laamu fii yo reedu mon heew, déjà onon hiɗon haari. So njaali ndi leydi, yiltitiri ndi ɓaawo, sinaa ko ko woni janngude, Jannga, jannginkinoo tun fii yo heɓu poste oy ɗoo, yeeya leydi men ndi. Ka gooto pete wakkilii memugol, mema 90 millions de dollars. Ka yimɓe ɗiɗo wakkilii memugol 700 milliards. Ndin leydi goɗɗo wiya ndi alaa jawdi, ndi alaa recherche, ndi siwaa yaarde yeeso. Ndin leydi ko yaaray ndi yeeso, ndi yaarataa yeeso. Siwaa yaarde yeeso. Haray wakkiloɗen, naaton e système ji ɗin. Fow taw won opposiɓe. Min wowlay ɗum souvent. Haray ko ɗum mari ko mi anndintina on. Onon wonɓe la yennude. E iɗon anndi, hunduko an kon mi watta, ko watta ka slip banda. Mo falji haa ari ɗo yenni lan. E min ɗon anndi mi yennata goɗɗo yennuɗo lan. Min ko ben o tigi mi yennata. Baaba o tigi, wonɗo responsable warde aduna on. Min mi alda e programme la'ifuujo. Aro winda commentaire yenna. Ben o tigi, min ko baay ma mardi affaire. Parce que hakkille an ɗen no hecci e hakkille baam ma ɗen. Hakkille an ɗen, faamu an ngun, no hecci hakkille baam ma ɗen, e musidal ma ngal fof. Hakkil an kin, e faamu an ngun, e yi'ande an ɗen, no hecci musidal ma fof. Ngal ma fof suusa wolde a yeeso yimɓe ɗiɗo. Auzu billahi kan yimɓe 100 ka mooɓi. Yaltina goonga mum suusa wolde. Miɗo ɗo Facebook plus de 500, TikTok plus de jelo. Miɗo totta ɗi mi faala. Landi baam ma si ɓe suusi waɗde ɗum. Suusta. Hay fewtindaaɓe caméra ɓe dogay ɓe naata ka ladde. Tentini sa wi ɓe wowlu fii politique. Hannde ka fewndiɗen ɗo no hawni. Jamaa mo be reedu mum no ɓendi. A suusta. Jooni hay ka gundagol. Ha, fanke nani. Ta wowlu hay huunde. En yiltitiraama ɓaawo, banndiraaɓe. Wallahi. En yiltitaama dans les années 70, 75. Yurmi haa ka fewndi ɗon, ɓaynaan fenan. Ko to suusta wolde. Wowlu fii no moƴƴira. Sifa ɗi Aliou Ba wowlata ɗin, si ɗin soki goɗɗo, ɗi wari goɗɗo, yo war mo. Billahi, si ɗin goongaaji ɗon, fii no Lagine moƴƴira, fii moƴƴana fof, ɗum wari goɗɗo, yo maayi few. On pellet alana tagaaɗo ko yanɗo sahi. Ɗin goongaaji ɗon, si ɗi wari goɗɗo, wallahi yo maayi, banndiraaɓe. Yo maayi. Parce que goonga ɓurata non. Yo leydi ndin, fii yo leydi ko hawta ko yo marsu. Wowla e hoore teddungal, sappina duwaaɓe wowlude ɓe, wowla e goonga. Ko ɗum si mi yii goɗɗo no comparana lan ɓee ɗoo rappeur ɓe, ɓee sukaaɓe ɓe min yehi ɗoo heɗitagol, no ƴetta ɓen comparanmi e almaamiijo, maa doktooruujo, maa ustaasiijo. Haray no yurmammi haa feƴƴiti. A min ka an, min ka an min, Jani Alpha, Hezbo Rap, Striker, Eli Kamanu. Ɓayru buya mon fii Eli Kamanu, haray ɓe anndaa fii makko. Gasa haray ko hankin ɗoo, ka o naati politique ɗoo, ɓe fuɗɗii mo ndaarde. Menen 2009, 2009, ado 2009, fewndo Lansana Conté, Eli, Maxwell, o mo Kissidougou ɗoo. Meɗen anndi musique ji maɓɓe, dénonce ko ɓe waɗay noon. Maxwell en raɗano hay ɗoo dogi. O yimuno ɗoo, Kefimba Anna Maloy wani mi. O inni gorko ɓaleejo, on to maaro amen ko woni yaarude, on to maaro amen ko yehi. Ka remoowo, a wi yo men remu, maaro hoya, ko honto maaro ko woni yaade? E faala mo nanngude o dogi. O yaari Côte d'Ivoire. Kono wonoy haa o arti. Maxwell en, ɓen non jooni ɓay darja on ɗuuɗaali ɗuytike. Kono Eli, Eli annduɓe ɓen fof no anndi. Cippiro ngo waɗi ɗoo 2009. Yeeso capitaine en o dari. O jonni ko wowli ko duwa wolde ko. O inni, "Hey, monsieur le militaire, quittez le pouvoir." O waɗi album wa makko, gollal labangal, o yaltini. Ko ɗum brille, nanti innde. Kono oɗa ko siɗɗo makko, o jokkuno, o jokkaano. Woɓɓe non buy makko anndi mo ka politique kun, yer kun parti kun o waɗi ɗo seeɗa. Ɓee ɗoo wowluno ko laaɓi fow nani. O inni, a, si ɓe hunni ko ɓe wi'i kon, haray mo wontidi e maɓɓe. Si ɓe hunnaali non, o wontida. Ɓe firti, o firtaali, o firti. A, min ɓe joo, ɗiɗo, yimɓe no ɓural lan almaamiiɓe mon ɓe fow. Ɗo anndi kon woni haala almaami mon ɓe. Surtout darotooɓe ka ganngunde kutuba, ɗo anndi kon ɓe maakata. Sa jooɗodi e maɓɓe, e naye laamu ngun, kala juulirde laamu ngun no addi représentant, min duwaaka wowlude ko woni o. E téléphone ji amen ɗin fof no waɗa écoute. Ɗum noon ila fewndo Alpha Condé. Goɗɗo jannga diina, o wi'a ko aaden Allah, ko daraniiɗo l'islam. On hula wowlude goonga, fii honɗum, fii mayde. Pour quelle raison o hulanta wowlugol goonga ka o sutii kan? Jooni non ɓe artiste ɓe ɗo, wona hesbooji ɗin ɗo, men yahuno. Hara wonaa ko ɓe wowlata ka gimi kon, billahi. Tedda paɗen ko fanɗi wo 50 no ɗon. Kono meɗen anndi ɗi ɓe wowli ɗon. Ɗi mi bonni lan hakke, min jaka non ɓee ɗo wonaa musique tun ɓe wowlori. Ɓe hulaali wowlude goonga. Ɓe wowle. Jani Alpha fof yii ko waɗi ɗo. Concert wi Jani organisa ngil ɗo. Tikeeji yeeya, l'artiste international, Fally Ipupa. Jani waɗi vidéo inni Fally mi jeejiima, wata yahu Lagine, leydi amen ndin ko ni fewndori. Oya jaɓi. O respecti. Min goɗɗo wata lan comparande ɓe almaamiijo. E menen min hewtaali ka aljanna taw, e menen ko ɗo men faala e moƴƴu. Moƴƴintaale ɗo sina goonga. Menen suti Sénégal. Say Macky Sall repli. Ko taalibaaɓe ɓen kelɗi. Karamokooɓe woni mokobaaɓe. Ɓe wonaali e jiifaaji laamiiɓe. Ɓe ɗaɓɓa tameede. Ɓe hula feloore feloowo. Ko goonga kamɓe ɗaɓɓi. Kadi ko yo ɓuttan fof, moƴƴana fof, fotana fof. Ko ɗum ɓe lanndi. E, an almaamiijo wi'a non, non, téléphone ji amen ɗin no waɗa écoute. E, ka kutubaaji ɗo, min duwaaka wowlude ko woni. Jamais. Si tawi non ɓe wa'uɓe ni, ɓe adoroyi men ko aljanna yeru cuɓal. Menen sukaaɓe bambuɓe ɓe yimooɓe wowlooɓe goonga. So on adoroyi men ko aljanna cuɓal, soke saabi on. Bugee mo ka yiite. On annday si Allah ko birdi birdi haaja. Dolokaaji njani e ba'eele daragol e kutubaaji. Inna alhamdulillah, tawa wowlataa goonga. No sutii goonga kan, no sutii ko moƴƴanta jama on kon. No anndi le si wowlii goonga, gasa kañum no nanana sanzay. Gasa kañum si wowlii sanzay. E nder almaamiiɓe Lagine ɓen fop ila mi maandi. Wowlayɓe e khutbaaji ɓen fop. Si tawii mi jiccoto, mi salmina ko gooto pet. Ɓee ɓe waani ndara, ɓe Alpha Condé sokuno. Ɓen pet. Goongaaji maɓɓe, e daragol maɓɓe wontida e sukaaɓe, julna ɓe e hoore laawi, fii tun yo leydi wonu leydi goonga, leydi sariya. Maɓɓe, oy digo ngumbo. Docteur Jomo ngumbo anndi ɗon ɗo wolo goonga. Hay si ɓe wowlay goonga, ndaare, ko takkagol, hey, ɓe waɗani tun corniche je. Corniche tun ɓe yaarata. Ko ɗum ɓe huli kaso, ɓe ko mayde huli, ɓe annda Allah lannditoyto ɓe. E jooni ko kamɓe almaami ɓen 95% musulman, juulirde no woodi aduna fof, jama on no e ɓaawo maɓɓe. Hiɓe sutti fii leydi ndin, ɓe humpiti, kono ɓe wolta. Kono woɓɓe maɓɓe men yiɗino fewndo Alpha Condé. Tawi ɓe mari surnom ko ɓe jammi Alpha Condé. Kamɓe weldiɓe maɓɓe, si ɓe yewtay fii Alpha Condé téléphone, ɓe jogii surnom ko ɓe wowlayno. Ɓe suusta hay wowlude innde makko nden o téléphone. Min no holɓinii goy. Ko jannguɓe noon diina en seeditiiɓe wondema kala ko wuuri maayay. Ko seeditiiɓe kadi kala ko golli kon hettay. Kono hakkunden Allah ɓe wowlataa goonga. Ɓe wowlataa goonga. Ɓe wowlantaa laamiiɓe goonga. Ko ɗum woni problème leydi men ndin. Wowlooɓe goonga no fanɗi. Wowlooɓe goonga alaa. Golle maɓɓe ɗen ko yo wowle fii ɓuttu ngun, ɓuttu ngun ngu mahee e hoore fenaande nden. Ele si fenaande moƴƴinaama, awa, a yo ɓuttu, moƴƴataa. Kono miɗo weltanii sukaaɓe Lagine ɓen e ɗaɓɓooɓe laamu Lagine ɓen. Wallaahi ko moƴƴuɓe. An e min weltanoɗen ɓe. Ko yimɓe ɓe yiɗaa nambara, ɓe yiɗaa problème. Hiɗen anndi Sierra Leone, Liberia, Côte d'Ivoire, Rwanda, naadaali piiroyɗen leyɗe sina sifa ko ko woni waɗde ka men ɗo. Billahi wallah. Kono enen ɗaɓɓooɓe laamu ɓen, hiɗe wi'a ko jaasuɓe, ko lowɓe, kono pellet ɓe muññi. Ko yiɗugol en ɓe waɗande ɗum. Wonaa lo'ere dey. Sukaaɓe ɓen no salii violence. Hiɓe yiɗi leydi maɓɓe ndi. Kono wonɓe henndaade laamu ngun ɓen, ɓe alaa jaɓude. Arɗo ka laamu woo no perdude hakkil, perdude contrôle mun on. E foday haa henndo tawata hunnataa banndiraaɓe. Ko woni problème men on. Woni golle dooño. Hannde so en Alajji maakanira kaake ɗi wowlata. E janngo kadi woɓɓe ara ɗo, tawa ko wona maakanira en ɓe ɓannitata. Anndi enen ɗe mari problème. Enen en seedata e problème. E jooni wowloowo goonga. Wowloowo goonga ɓannitata. Sinaa ɗum fof no haldunoo, fottunoo, no hoolinoo marché. Si ɓee sukaaɓe Foniké en jonnanooma oo ɗoo CNT, ɓe zeeri, buy no anndunoo ɓe yeeyataa ndimu maɓɓe ngun, ɓe wallitoto général on haa ɓe yalta e goonga, ɓe lumba, ɓe yaltira dans les grandes portes. Kono ɓayru ɓen ɗon no anndaa no kelɗi, ɓe wowla e goonga. Ɓe jonnanoo kadi. Ɓe jonnanoo kadi. Ko wonannoo ɓe troisième nambara on tawti problème on, tawti masiibo ngon, tawti tanaa on. Tawi kadi ko ɓe ƴettetee jonne. Mi anndaa ko honɗum bonnuɗen Allah dey siɓɓe. Hiɗen bonni Allah ko tiiɗi. Hiɗen bonni Allah ko tiiɗi de. Sinaa ɗum si Foniké en jonnano ɗon. Haray no ni, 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 pellet alanaa tagaaɗo. Mi sikkaa ɓen sukaaɓe ɗo yeeyayno ndimu maɓɓe ngu. Ɓe wallitotono général on, ɓe holla ɓe, ɓe inna warren ni, warren ni. Ko ɗum ɗo nafata en, enen nafa leydi ndin. Warren ni, warren ni. Billahi ko ɗum ɓe waɗayno. Miɗo felliti ɗum. Fellitiri ɗum non, mi jooɗodii e maɓɓe. Mi huuwondirii e maɓɓe ka kaso. Mi yi'ii haqqille maɓɓe e mentalité ko ɓe joganii e giggol ko ɓe joganii leydi maɓɓe ndi. Kono fow jooɗii ɗo. Gunndondira, "Ah, so jonnii ɓe sukaaɓe ɗo, on waɗataa ko faalaɗon kon. Haray jonnee docteur on." Awa, docteur jonna. Honto fewndi ɗen? Honto fewndi? Haray min, si wonaa juma goy, mi alaa juulde e juulirde. Min o mo yoto. Min si wonaa juma, mi alaa juulde e juulirde de. Hakkunde e Allah. Ma hara rarement mi fotta tawata ko juulde jama mi juula. Tellement que ɓe wonɓe feƴƴude julna, tellement que ɓernde an nden no yawitii liimaanu maɓɓe ngun moƴƴa. Ɓernde an nden no yawitii gonɗinal maɓɓe ngal moƴƴa, banndiraaɓe. Haa. Min ko min tun hoore an tun mi hooli. Yes. Ƴawoowo gangunal. Ƴawa hutuba. Leydi wona e danger. Ɓay ni ni buye maɓɓe sikkude ko jam wonde. Buye maɓɓe sikkude ɗum ɗo naɓa e jam. Tawata ose même pas parler, sensibiliser laamiiɓe ɓen e laamaaɓe ɓen ko honno yaltirte o problème. Wo non ɓe janngi diina, ɓe janngi Alqur'an, ɓe janngi Bukhari, ɓe janngi Muslim, ɓe janngi siira Nelaaɗo, ɓe anndi piiji ɗin fof. Salo. Ko hadisaaji yolto yalta, ɗi alaa ka fiɓi, ko ɗin ɓe ɓaarorta. Fii wonugol, ko yo ɓe fanku. Ɓe mari ɗin hadisji goy. Hiɓe mari hadisji wiiɗi wonaa e ɓe wowlu. Ɓe mari ɗin. So on jooɗodii ɓe wowlana maa ɗi. Kono goɗɗo hooloraaɗo mo yimɓe 500 juulata ɓaawo mo, 500 personnes. O daro, leydi fof no e tana. O daro e wowlugol goɗɗum ngol. Haray meɗen ari ɗo, wona hutuba amen feƴƴuɗo ɗo, ko fii hajji on. Business ji ɗin, ɗum ɗon ɓe yeggitata. Handi ko ɗum juma feƴƴuɗo ɗo, ɓe waɗi hutuba. Haray, alhamdulillah, en yetti Allahu lanɗo yamirɗo hajjugol. Ɗon anndi ko raajibi wonɗen? Hutuba fii hajju. Anndintingol awa faalaaɓe yawde hajju ɓen, awa ɗo yo ɓe wonu prêt ila hikka. Soodugol biyeeji maɓɓe ɗin e programme o. Haray hajju on hikka Lagine ko okka. Mi anndaa si ko 5000 ɓe wi'no e si ko 10 000 personnes Lagine okka. Hiɗum ɗon ɓe yeggitata. Business on ɓe yeggitata. Wallahi minen ko ɗum ɗon. Haray fof yo immo kisan. Kisan immo kippa, e no windora, waɗa kaydiiji mum ɗin wona normal fii yaadu hajju on. He, yaadu hajju. Leydi ɗon anndi kon to fewndi. Woɓɓe no daraade ni nodda soori, yo immo itta ɓe kadi laamiiɓe ɗo ko soori. Alpha Condé, immo waɗa sifa ɗi konnguɗi ɗo. Almaamiijo juma hewta ɗo. O alaa konngol moƴƴol, ngol o lansa e fee militeeriiɓe ɓen, e fii laamiiɓe ɓen, e fee huunde, wa si tawii ko jam. An kon wonanɗa almaami. Pour quelle raison wonanɗa imam? Alpha Condé, o darike ɗo, o noddi l'armée, wo yo immo fii ɓee ɗo. E ɓee ɗo le kadi ko l'armée. Si ɓe teɓɓondiri, ɗon anndi ko woni waɗde Sudan ko. Goɗɗo imaamuujo, a nananaaɗo, a hooreejo, no fanɗi o yimɓe 100 juulɓe ba. An ronka konngol sensibilisation. Ko jonna. Hara le si ɗum ɗo ɓe ukkondiri, ko leydi ndi fof woni bonde. Alaa konngol gola. Ɗum ɗo noon pire wiya nono ko Allah muuyi. Ɓe mari konngol wo ko yowiti fii menen yimooɓe ɓen, jokkooɓe musique. Jokkooɓe musique ɓen. A musique kon no armi. Warindirgol ngol no dagi. Menen ɗo meɗen habbi on haa juma aroowo ɗo kadi men yahay men heɗito. Men ndaara ko honɗum yewton. Mi anndina on so ngannda Alpha Condé. O noddi l'armée goo, Guinée ga wo no woodi l'armée goo. Wo yo immo darto laamiiɓe ɗo ɓe. Ɓee ɗo le kadi ko militaire. Men ndaara ko honɗum wowlton. Ko moral hombo jonnoton? Tentini Imam Saliou Camara. Ko moral hombo ɓe jonnata? Ɓe ngannday ko haa konto yiɗɗon Lagine. Ɓay non buy anndaaka fokkitaagoy. Buy no majja. Buy e faaminde alaa yiide. On faaminde, on alaa yiide, on yiyay non. Wowle, molte, jeeje. Kono ɓe almaami ɓe. Waɗe mooɓondiral. Wata on jokku ɓe e yahugol waɗugol du'aaji fenaande. Mooɓondire, waɗe coalition, waɗe yewtere. Alpha Condé waɗi ko wowli ko wolta ko. Jindi aduna fof yi. Kanji ɗi yi, fof no suti. Onon almaamiiɓe, ɓe juulta ɓaawo mum. Ko no wowlɗon? On mooɓondirta. Waɗon yewtere. Noddindiron. Wiyon, "A! Accee men torike on, men jeeji on. Accee warre ni, warre ni fii ɓiɓɓe ndi leydi. Accee wata en bonnu ndi leydi, wata en huɓɓu ndi leydi. Jokken goonga. Accee men torike on onon laamiiɓe ɓen. Accee rewol laawol yaltinayngol en e jam e oɗo transition. Men torike on, men faala wonde garanti hakkunde mon e ɗaɓɓooɓe laamu ɓen, jooɗoɗen yewten fii." Kono on watta. On watta. Laamiiɗo leydi duuɓi 11. Jeeri banque ji ɗin, jeeri jawle leydi ndin, on nodda woɓɓe yo immo darto laamiiɓe fewndo ɗo ɓe. Nanon ɗum, yi'on ɗum, mo be waalo jokkaaji mum, on wowlata. Onon ɗo yiɗi Lagine? Ɗon yiɗi Lagine hakkunde mo Allah, onon ɓe almaamiiɓe, onon ɓe hooreeɓe diina. Hiɗo yiɗi ɓuttu e ndi leydi. Hannde ko ɗum tun woni jinndude. Ko laamiiɗo ɗo duuɓi 11, no inni woɓɓe goo yo darto laamiiɓe duuɓi 3 e lebbi 4. Ele ɓe sikka wondema on ɗon fii makko, wona min no mi sikkirta buy sikka fii Alpha Condé lanni, ko belle de l'histoire. No waawi wonde goonga, parce que haray o nawyi. En yetti Allah goy. En yetti Allah ko mawɗo mo duuɓi 80. Annduɓe mum ɓen non no anndi. Ko har daaneejo o. Hiɗon anndi, il faut ɗo anndi mo goy. Ko semblant wonɗen. E hannde nun, haray no ko wiyetee ko ligon e jamaa diina ɓen, ɓe ɓe mooɓondirino. Ka funnaange leydi e ka hirnaange ɓe, ɓe fof ɓe fotti ka capital Conakry. Ɓe yiitida, ɓe yeetoo ɓe laamiiɓe ɗo, e faalaaɓe laamu ɓen, ko duwa gasude kon, e ko duwa waɗeede kon. Si tawi jamaa on jaɓaali, laamiiɓe ɓen jaɓaali, e faalaaɓe laamu ɓen jaɓaali, kamɓe almaamiiɓe ɓen, ɓe wona yeeso fii cippiro ngon. Awa jooni ko menen hettata leydi ndin, ko menen laamotoo. Ɓe yaltina jamaa on ka laawi. Si almaamiiɓe wii jamaa on fof yo memu yaasi kin, keɗon sikkude goɗɗo jotto e suudu. Kamɓe imaamuɓe ma ɓe hetta leydi ndin, ɓe laamu. Hara ko diina kan fewjata hannde kadi. Si ɓe ɗa jaɓaali. Kono pellet, si ɓe wowlii goonga, ɓe hollii annde, ɓe hollii yiɗi, ɓe hollii faale, ko pellet haa pellet faamondirte. Kono non ɓe jaɓataa enveloppe dey. Kono non ɓe jaɓataa ngeenaari dey. Kono non ɓe jaɓataa okkoreede dey. Men yahude ka lanɗo on, men yeetooɓe ɗum ɗo. Enveloppe. Miɗo yahude ka ɗaɓɓooɓe laamu ɓen, men yeetooɓe ɗum ɗo. Enveloppe. Ko nii e nii e nii menen men faalira. Anndo non, 95% jamaa leydi ndin ko ɓaawo men woni julde. Men faalete nantondiron. Men faalete waɗon jam e ndii leydi. Ko ndii pet marɗe. Lagine pet marɗe. Jonna argumentji, rewa diina, rewa ɗuma, yewta goonga, moƴƴina goonga kan, fof no anndi kon woni goonga, wowla. Sanza. Hay si ɓe darike jooni sanza. Billahi Sénégal ɓe tawa. Ɓe tawa ko sanzi ton. Macky falno forsude. Kono ndaari situation o, karamokooɓe ɓen ko yeetii mo ko, o tawi o forsataa. Haray menen ko ɗum men mari ko men yeeton. Haray imme, anndon kadi wonaa sama kala. Allah dandu en ko woni waɗde Soudan. Plus de 1 million mort. Si mi faayaali de Soudan ko mi humpitii ko. Ka déplacé. Beaucoup de déplacés. Yimɓe dogi leydi mum ndi. Acci galleeji mum. Caawi. Ɓen ɗolle ko laamoduɓe ɓen kadi ukkondiri. Ko waɗi Soudan ko. Ko waɗi Soudan ko. Haray imme. Mi ŋalɗay. Mi ŋalɗay. Billahi. Si tawi o réaction Alpha Condé ɗo deƴƴini karamokooɓe ɓen, deƴƴini taalibaaɓe ɓen, ɓe ɓattaaki laamiiɓe ɓen e ɗaɓɓooɓe laamu ɓen, ɗaɓɓa jam on. O min haray jonni on konngol, min juultaa ɓaawo goɗɗo de. Sina par accident. No yaarata ɗo ni wona hannde faatude, tawata kay jamaanu moƴƴi fotta juul. Kono mi salli ko kan ɗo, mi doga e juulirde. Fii waqutu farilla. Mi juula ɓaawo goɗɗo. Oy. Juma noon mi yahay. Ɗum kadi ko mi faydanaaɗe fof. Parce que no wiya wo sa manki jumaaje tati a woni, Allah ittete ka gonɗinɓe waɗe ga naafiki. Kenen wona e ɗiɗi mi yahata. So mi yaha wootere fii wata innde hannde yaltu. Parce que yahata mi nana ko mi faala nande ko. Ma ko men duwa nande, Ginenjo duwa nande ko. A nanta. A nanata ɗum dey. A nanta. Ele ɓe no waawi ɓuttinde ndi leydi. Ɓe karamokooɓe si ɓe jogondiri hannde, ɓe no waawi sanzande ndi leydi. Billahi wallahi talla. Kono noon ɓe wona yimɓe sooɓe, ɓe jaɓata tameede few. Ɓe tametaake few. Ko satti wo ko satti. Tametaake. Tawata ɓe cippira fii yo leydi ndin sanzu. Si sanzi kadi moƴƴi, tawata kamɓe kadi ɓe mari salaire ji. Salliiɓe ɓen no mari salaire. Mo bee no mari compte banque, ko yahata siifa fin de mois. Si ko 3 millions, si ko 5 millions. Ha, wiyen almaamiiɓe leydi ndin fop, almaamiijo bee almaami ratib no mari 5 millions. Deuxième almaami no mari 3 millions. Salliijo kala e leydi ndi no mari 2 millions. Mo bee no mari compte banque. Ɓe wona julɓe tawata, voilà, tata hiɓe wuuri dignement, hiɓe mari njoddi. Mari njoddi. Imme, yon anndu woɓɓe noddi yo Lagine, wo yo Lagine pire. Wallahi ko ɗum Alpha Condé noddi. Hakkunde en Allah, wo yo pire. Billahi wallahi tallah. O laamike ɗo noon duuɓi 11. Wallahi o laamike ɗo duuɓi 11. Hakkunde en Allah. 11 ans Alpha Condé no laami men ɗo. Ɓe laamiiɓe ɗo ko kanko e finansi ɓe, ko kanko jonni ɓe, ko ɓe ardi ɓe ƴettiri laamu fof. O wi'i kadi yo woɓɓe goo immo. Hiɗa anndi ɓen wi'aaɓe yo immo? O wowli innde koy. A yi'ii ɓe? Ɗa anndi? E on deƴƴi. On fanki. On alaa wowli. On wowlaali. Communiqué Ligue Islamique leydi ndi wowlaali. Ligue Islamique Labe, Ligue Islamique Kankan, Sérékoré, gooto e mon waɗaali réaction e sortie Alpha Condé. Alpha le ko wi'i, ko yo pire. Billahi ko ɗum o wowli. Ko ɗum o wowli dey. Haray men torike on, men jeeƴi on. Accee immoɗon. Ɗo yo laawaade. Enen haray ko ɗum men mari ko men wowla. So on jaɓaali non, ɗa anndi o wayray yahugol ka juulirde. Allah dandu ɗum non. Allah dandu. On jaaraama. Haray ndobbo kon no woni disponible, kala hatonjinɓe ndobbo amen kon, no waawi contactude numéro 628 01 35 04. 628 01 35 04. 5 kilo no woodi, 12 kilo no woodi, 18 kilo no woodi, 20 kilo wal no woodi. Contactez men, on jaaraama. Non woniri Diallo Amadou e Alpha Condé est un homme déterminé. Min mi nanayno woɓɓe no wi'a hay ka men woni ka kaso. Inna wata juhon dey si Alpha arti laamitike en ɗo. Yo Allah non dandu en ɗum. Yo Allah dandu en ɗum. Yo Allah dandu en ɗum de. Miɗo anndi non mo no woodi wonanɓe mo goy. Woodi wonanɓe mo. No woodi wonanɓe mo. Piiji ɗi laaɓaa e leydi men. Jooni non ɗo ko moko baaɓe ɓen duwano immaade bandira. Ɓe hittina. Précipita wonande o hitaande ɗo awa élection ji ɗi fof waɗa. Ɓe ɗo yaltira par la grande porte. No oɗo guerre yaaruno non on no général oɗo Konaté. Général Konaté organise no yehi. Kono hari nambara waɗi. Ɗo non ko fewndo ɗo ɓe duwa waɗde réaction. Ɓe hula Allah. Ɓe suusa yimɓe ɓen, ɓe wowla goonga. Ɓe immo, ɓe tamondira. Billahi wallahi, ɓe inna, "He, ɗo piire." Ɓe inna piiretaake. Ɓe holla laawi ɗin, laawi ɗin no, fof no anndi gonto rewetee, hara piiraaka ɗo. Fof no anndi. Fof no anndi. Fof no anndi ko laawol honngol waali ɗo. Ko waɗugol élection ji ɗin. Jamaa o mo suɓi wo laamu. Ko ɗum non. Hittina. Parce que ɓe waawi artirde o recensement 2020. Ka 2018 o waɗano. Recensement sakkitaaɗo waɗi. Ɓe artira on non awa. Allez, na may vote. Fii do yo ɓuttan en. Hule Allah. Suuso yimɓe ɓen, almaamiiɓe, taalbaaɓe, ceernooɓe, ustaasiiɓe, doktooruɓe. Menen ɗo ɓayna men fenu. Menen ko wowlanoowo ardiiɓe ɓen goonga wo. Ko woni almaami amen. Wolta goonga. Goongaaji ɗin ka ley kaybonji wolte. Susta wolde ɗum hay e téléphone. Kañum goonga kan na yo wowle. No oy, tawa kay ɗum.